Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Eyaw Pindi TV bisimilla moon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi tawi kala saaha huccidde moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alarba hannde koyɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe men jettaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof oɗo mboros wawa holluden caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal jokke wadde abonné ya Pindi TV hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Eyaw Pindi TV ɗo joni noon challenge o ko hebde 100 000 abonné amini paɗa ɗum e montene wawi wonde tigui hettiyankoɓe gareno ko ɓuuri tengtude e jayndeli meɗen e oɗo subaka alarba hannde ina jeeya hen yidde gardiɗo leydi ndi woni tan banggal ndema yimɓe duttoto nete ha keeɓa ko jiiɗi ko e ngal ɗon banggal banggue goɗɗo woni cukalel dewel baraguel toon to diwan mo Touba haala muɗum nani hen tolne duuɓi 15 ɓe mbi noon ko juwaɗo o nannata e nder ndiyam goɗɗo kadi wanda walla mbiyen woɗɓe wat boniyankoɓe toon to diwan mo Guédiawaye to Wakhinane Nimzat kamɓene koye liggey BRT o koye ɓen ɓe janiɓe keeɓi toon koppareje ma en gar hen nane nder jayndel ndi ha tengte dawrugol en batta sona udditirde jayde gendire Le Soleil jayde Le Soleil mon ji gardiɗo leydi ndi ene tan huccitede ɗo ladde ɗum ɗon noon ko hollide tan banggue ndema o yiiɗi tigui yo ruttite koppareje kewɗe noon ene yiiɗi nannede e ngal ɗon banggal ko tolne 200 milliards uji ɗi ganduɗa ine ɓe gayni gam nannude ɗum toon gam hebde tan koɓe jiiɗi ko Ismaïla Madior Fall kañumne ɓe mbi tan addi jabawol mum fanude ɗum e Ibrahima Fall ɗum ɗon noon Ismaïla Madior Fall kanko tigui addu jabawol makko fande Ibrahima Fall konngudi ɗi ganduɗa sutino ɗum ɓe mbi Sénégal fi Burkina Faso koye match hakkude Sénégal e match rewɓe ɓe heeɓi noon quart de finale garen ha joni e jayde Les Échos kañum noon ari tan ko e koppareje ganduɗa ina yette nanna walla mbiyen marché ji gré à gré ɗi ganduɗa yette yitama ɗum noon ɓe mbi yette ko tolne 99 milliards uji gré ɓe ganduɗa kamɓe goni Forange kamɓe gañi ɗum ɓe ganduɗa noon kamɓe goni SAR ɓe mbi kañum heeɓi ko milliard uji 211 ɗi ganduɗa ko hakkude mum e Sénélec e goɗɗum woɗɓe ɓe ganduɗa kay keeɓi koppareje janane woni ɓeɗo wat boniyankoɓe yanɓe tan e projet ji BRT toon to diwan mo Wakhinane Nimzat ha tan keeɓi toon koppareje ganduɗa ɓe joguino ɗum garen e jayde quotidien Le Quotidien kañum noon Khalifa Sall konngudi muɗum ari ngol ɗon banggal ko banggue dawrugol tigui o wi noon ɓe goppata hay lawol gotol laamu ngu ne waɗa ko weela e saaha foof saabu yette wonani waɗa ɓe torturé woni tan ɓerde moɓe natti dejde oɗo saaha kono kadi ɓe mbi laamu oɗo saaha askan Sénégal walla mbiyen wonɓe nder sénégalais ko tan tuɗɓe ɗum natti yidde ɗum hay lawol gotol ɓe mbi leader mo Yewwi Askan Wi toon to diwan mo Bignona ala fof ko sutani konngudi wi ɗum laamu ɓe mbi bijoutier mana yeeyoɓe banggal cuɗari kamɓe noon oɗo saaha aɓe gonde caɗele banggal TVA pawaɗo e dow mabɓe ɗum saabi ɓe natti hay wawde nannude liggueyaji mabɓe no hannitani e nder leydi ndi garen e jayde L'As kañum noon wi tan ko Benno Bokk Yakaar toon to diwan mo Keur Massar aɓena ndenti ɗo joni e koye mabɓe gam tan faade local uji ɗi no hannirtani ɗum ɗon noon darde mabɓe ina sohla no fewi ɗum woni konngudi ɓe garte guel ɗo cukalel baraguel toon to diwan mo Mbacké to yete ko tan ɓe mbi ko cukalel gorel guel ganduɗa kañum waɗimo cowiɗo ko ɗum gue on warimo kono noon o fawama junggo konko cukalel gorel guel ɗon Yewwi Askan Wi huccitino e saktoɓe kabaruji ɓe mbi noon oɗo saaha yete ɓe jiiɗi tan ko lawol waɗe ɗum woni konngudi mabɓe e nder jayde L'As garene jayde enquête ɓe mbi yete holɗo AFP fayi ɗum woni namdal mabɓe oɗo saaha beele jogori ko fusde walla jogori ko rentude kono noon Aliou Sarr e Malick Diop ɓe mbi noon oɗo mo ganduɗa kañum woni Moustapha Niass ɓe woni namdal ngal ko holi poɗɗo waddemo remplacé e banggal makko walla mbiyen
en e nder landam makko AFP Zator Mbaye wi kanko Moustapha Niass noon o yaltata walla watta retraite jamais e banggal politique ngal ɗon banggal ɓerde mo ɓe ina deeji hen Moussa Diaw kañum ko enseignant kañum wi tan ko congrès foti waɗede ngam ɓe anda tan holɗo ko ɗum ɗo yette wattinto ɗo joni kay yuman galleji baban galleji en uddi koye mumen koto banggue tan jawɗi e nder leydi meɗen Sénégal saabu koko ganduɗa memota ko gareni jayde Vox Populi yeewi askan wi konngudi muɗum nani hen toon to diwan mo Ziguinchor kamɓe noon ɓe mbi tan ko oɗo saaha yete ɓe darima kay gam huccidde gardiɗo leydi ndi e wondiɓe muɗum saabu ɓe jeeɓata ko ɓe mbatte ko eɓe mbaɗe ɗum e saaha foof ɓe mbi noon aɓe jiiɗi wadde plainte fanude ɗum e procureur o saabu yete ko waɗi ɓe ko rewnani lawol goɗɗo mo ganduɗa kay waɗama plainte ne woni lawol woni patron mo conciergerie kanko ƴettunoɓe fonnoɓe yaade makka oɗon agence ko tolni noon yimɓe nogas e tato jahani kono e konngudi mabɓe ɓe mbi ko sappo e jeeɗiɗo yeehi ko tan sappo e tato tan goni ɓe jahani ina anda noon ko yahani ko ɓuuri hewde ko yeehi ko mataw ɓe jiyani ɗum kono ɓe mbi yo to heɓaɓe ɓe kalisaji mumen keɓaɓe yoɓe lelnu yoɓe deƴnu ɓerde moɓe ɓe gandama ɓe mbaɗe remboursé no hannirta ni ko wasde nanodiral tan dañi e hakkude moɓɓe garani jayde l'observateur ɓe garti tan koye ngel ɗo cukalel dewel baraguel ne tolni duuɓi sappo e joyi wiide mabɓe kanko noon warimo tan ko cukalel gorel mo wonduno ne wawi wiyede suka makko ɗum ɗon noon o yuwimo ko laaɓeje o nannimo e nder ndiyam ɗum woni ko ganduɗa yete kewi ko toon to diwan mo Mbacké to yete kanko cukalel ngel noon ɓe mbi ko cewiɗo wonno ko ɗum saabi cukalel ngel wardemo to Ousmane Sonko konngudi muɗum nane nder jayde l'observateur ha joni o wiyete politique mo Sénégal rewani lawol ɗum ɗon noon o sutiɗin konngudi ko toon to diwan mo Bignona to yete ɓe ngari ha joni e banggal coronavirus e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi yete kawuji contact di mataw ɓuuri hewde e nder leydi ndi ha saabi corona o nani wayno ko ɓurata arde ko ganduɗa kay nani ɓeyde rewani lawol woni banggal soble pombiteere nder leydi meɗen ebo ina anda so julde ɓaɗima ko wayni ko jikku e nder leydi meɗen Sénégal ɗo joni prix ji ɗi foof koko ɓeydi ha woro ɓe mbi noon laamu nani deƴƴi hen te eɓe jiiɗi andude holto laamu kañum ne daari e ngal ɗon banggal walla hoti konngudi cuutata hen garene jayde libération Ndeye Diop dañi ko duuɓi sappo e joyyi ko ngel ɗon cukalel tigui yuwa laaɓeji ha wasi fittandu muɗum nanna e nder barigol ndiyam kanko noon ɓe mbi tan barɗomo o jibina ko nogas e jeetati lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e joyyi mbawa eɗen mbawi wiide hitande 2005 nde notoyi inde Abdourahmane Mbacké kanko noon o wi tan ko kanko yoyimo tigui laaɓeje saabu o wima koko cowiɗo ko ɗum saabimo warde ngel ɗo ɓinguel dewel ngel ganduɗa guila umme jignaɓe muɗum ko guila dimanche jeehino noon e banggue police ko way noon gam tan andude walla yete wadde déclaré ɓe jiyani ɓinguel moɓe sawde ɓe jooɗi ɓe jiyani ɗum e balɗe ɓeɓe sukaɓe noon kamɓe tan ɓe ganda ko kamɓe pusno walla kamɓe mbanno jeeya to diwan mo Yoff nanggui école classe uji mabɓe banwuji classe uji foof keeli ɗum kamɓe ɓeɗon sukaɓe noon eɓe tolni sukaɓe sappo e jeegom ɓe ganda oɗo saaha kay ɓe pawama juuɗe gam tan ko ganduɗa ɓe mbaɗi ɗum garane jayde stade coftal ɓalli kañum uddata damal ɓe mbi Sadio Mané suuti konngudi muɗum ko wiide tan kanko yete kan ɓennuɗo o fawno hen tigui ko tan wonki makko kono kadi o wi début ji makko manam fuɗɗorde makko e équipe nationale woni no ko muusi kono o wi kanko ƴewtidima ɗo ganduɗa ɗon woni ɗo ɓuuri ummade walla ɗo ɓuuri wonde e nder équipe o woni hitande ujunnaje ɗiɗi e jeetati woni yete hitande 2008 hakkude mabɓe éliminatoire e Gambie ko nden noon ɓuuri ƴewtidade darde makko kono noon o wiyete omo yiiɗi gagnade goɗɗum e goɗɗum ɗum ko yidde makko goɗɗo mo ganduɗa kay woni Pape Matar Sarr ɓe mbi ko beele mo wawi wonde mo ganduɗa yete darde makko ne wawi mantina todi to Tottenham waɗɓe ɓe ganduɗa kay darde mumen ƴewtidama woni rewɓe waɗoɓe football ɗum noon woni équipe nationale mo Sénégal kamɓe oɗo saaha ɗon ɓe gagnima hakkude mo
moɓɓe e ɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe ɓe kawranno hanki ɗum noon Mame Moussa Cissé kañum wi tan ko équipe o koko ganduɗa yette ɓe darima tawde ɓe jalte quart de finale ɓe naate quart de finale woni yidde mabɓe tan ko hebde premiére place o ɗum woni konngudi makko hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko noon mbatten ko ɓurno tengtude garen e banggal gongal udditen banggal meɗen fait divers walla gueɗe rendu noon tigui banggal gueɗe rendu garen e jaabo je ko ganduɗa jabtama woni namdal hanki wonno ko sukaɓe ɓe ganduɗa mbaɗi keeli lycée mo jangganno banwuji classe banwuji mabɓe ɓe jangguirta fo ɓe nangui ɓe moññi ha boni gam tan école nana udda saabu ina anda ko way noon dañino rawane kono noon mataw ala ko wiya hen kono ɓe mbi ko hikka woppata ɓe goppata ɓenna ɗum noon wonno namdal ngal kono yoga hen gardi mbi ko koye banggal nedi ndi woni ko heddi badono Mamadou Kawlel ɗo kañum noon nde suuti konngudi muɗum wi tan ko responsabilité o woni koye parent ji ɗi woni jinnaɓeɓe ko saabu Pulaar wi ko ɓakke mahete ko guilane hecciɗi wadde noon yo tan jinnaɓe ɓe ɓuuro darade e ngal ɗon banggal woni yiyete wallidde sukaɓeɓe e banggue needi ha joni tan garen e Abdoul Sy kañumne ha joni tan wi ko ko faye édifice public woni ko yimɓe fo ndendi foti ko waɗede protégé ɗum noon wonɓe directeur école aji ɗi e woɗɓe ɓe ganduɗa woni jangguinoɓe ha tengti e jinnaɓe kamɓe fo poti mbadde protégé ko wayni sukaɓe needi mumen kadi ƴewte no fewi saabu ko wayni heewi e nder leydi ndi garen ha joni tan e konngudi omo ganduɗa kanko woni Moustapha Aydara kanko noon o wi ko needi fuɗɗete koye nder galle wadde yo jinnaɓe ɓurdarade e ngal ɗon banggal Harouna Camara o wi école so boni foti ko wullitede yo haale yimɓe fo ganda so ɗum ɗon dañi wawa yewtirede walla ande holto manquede de walla holko manqui ɗum ɗon ne ƴewte no fewi goɗɗo mo ganduɗa kay kañum woni Mawji Sidi Gaydé kañum ne addi konngudi muɗum wi tan ko ɓeɗo sukaɓe kay ɓe poti ko piyede haaɓe coofay koyɗe mabɓe soɓe mbaɗama noon so gongol ari ɓe gonta ruttade ko wayni saabu wona needi cukalel ina daro ina waɗa ɗeɗo gelle ɗeɗo golle ina bonna ɗo ganduɗa ko hen jangganno commentaire uji ɗi fo noon hande min ko oɗo commentaire ɓurmi yaadude saabu sukaɓe ɓe potani woppirede noon goho yoɓe piye ɓe poti ko piyede effectivement ɓe piye ɓe gandine aduna saabu wona lawol cukalel ina jangga wonay classe mo 4e wal ɓeɗo gona 6e ɓe gona 5e ƴeewa hande ɓurɗo hen mawnude e mabɓe dañi ko duuɓi 17 hande oɗon guiƴiraɓe mum nana lycée hande nana lycée woni mawɗo kellifa aɗa waɗa 4e non seulement a woni en retard aɗa waɗa 4e aɗa dañi 18 ans duuɓi 17 yawon kadi ko an helata ko an bonnata te an fonno rewnude miñirakod ma e lawol wadde noon ɓeɗo ɓe poti ko hollede lawol tigui goho yoɓe pi ɗiɗi yo jinnaɓe job ko ɗum woni lawol jinnaɓe yo mbat cotisé joɓa ko bonna ko kamɓe sukaɓe yoɓe ndewne lawol sukaɓe yoɓe ndewne lawol hoto yoɓe itte école saabu soɓe ittama e école bonande nde ɓuurat yajde ɗum wona solution kono yoɓe neehe soɓe nehama ha ganduɗa yete ɓe nehama ɓe duttine e école o ɓe jaaha ɓe janggoya saabu oɗo saaha leydi ndi ina wayno ko rigueur namni te oɗon rigueur tawde natti wonde e nder galleji ɗi yo laamu noon ƴettu responsabilité ji muɗum saabu sukaɓe ɓe ko sukaɓe laamu sukaɓe ɓe ko sukaɓe leydi ndi so boni ko enen bonani so fewi ko enen fewani wadde noon yo laamu ƴettu kala ko wawi wadde ha ɓeɗo sukaɓe ndewne lawol yo ndewne lawol pour wona yeeru e sukaɓe wonɓe ɓe ganduɗa ene jogori wadde ko wayni janggo yo Allah waɗanen jaami kisal koye ɗi konngudi goddeten to ɓindu Diaydeli meɗen bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano ene bangguel caméra o ko Mansour Sow walla Thiat wondude Ibrahima Thiombane.